Aliou Samba Sow hande na hawri e 5 lewru mars hitan ujunnaje 2020 caggal nde caɗele daña hakkude ma école e forme o mbaɗata heblo eɗen jiiɗi gartana en seeɗa beela guitten renno ngo e kumpa saabu ɗo joni kamɓe fof eɓeni nodduma eɓeni noddami min jaalal eɓeni nodda hoɗo jarete ɗon beela on jeehi toon walla on jahani toon sikki ala noon ko enen mbawi ɗum labtinde saabu ko haɗa daɗi laaɓa janngu ɗum ɗon noon mi woppuma e konngol kaala guila e hono hunde wayi ummade hanki faade hande hanki ne pinɗa hono hunde yaari caggal nde leñol ngol tini caɗele ɗe hol réaction ji dañƴa holɓe nodduma holno jaaruɗa koye dow inde holnden fedde jaaɗa nde yahande kadi holno jonde nde yaari gartanamen hen e tolngol effectivement eyi probléme o de mbooj fulɓeɓe vraiment ɓe jaggi hen hana feewi est ce que guilay an on hoorema jarama kadi mi yiiɗa limtude saabu somi limti tan mawɓe gaccuɗa woto limtu wi tan leñol ngol foof eyyi ko leñol ngol foof ala hen mo noddani hay ɓe mi andani ɓe ganda kam yimɓe fof noddi kam tigui tigui hanki en jaadi toon e kisal deyirde Pulaar haalollaji ɗi kaala ndewtum kadi e ɗol ndewnomi sabu miɗo fondi onon fof on keeɗima ala hen ko changé ala hen ko ɗumanɗi tigui ko nino min mbaɗirmi nena kaalirmi ɗum nena kaaldirɗen ni ko noon tan kaaldirmi toon eyyi min jeehi toon noon ɓe mbino on ko hande ma ɓe noddam eyyi ɓe mbaɗi kam ɓe nuldinomi hanki noon ɓataki hanki hombo waktu nuldimi ko nde gimmiɗen toon tan hedde 2 heures ɓe nelduma ɓataki eyyi ɓataki o ummi koye téléphone neɗɗo walla ko ummi koye direction mabɓe général non koye téléphone Moriba eyyi kam nuldimi message wi kam yimi ar toon hande 9 heures eyyi ko pinmi ko noon mi yeehi toon mi yeehi toon 9 heures 0 minute anje tarduɗa e ɗon ɗe dow bolol hemi jogui tigui ha jottimi ɗon 9 heures 0 minute tawimi koye damal nde jottimi mi tawani ɗon woni monsieur Bass Aliou mbirat ɓeydande seeɗa eyyi mi tawani ɗon monsieur Bass jooɗimi mbimi Mori calminirmi Mori Ba namdi ɗum beele Bass ari o wimi Bass yo ar taw jooɗimi ɗon gila 9 heures on ɗon jooɗimi ɗon presque hedde midi en manque ko seeɗa eyyi après o ari ɓoyni no ala min heppu boom après noddum ɗum téléphone ɓoyni no woɗɗani ɓoyni ara mbino miɗoma fat saabu mi gila 9 heures miɗen homo waktu o nodduma o min noddi ɗum kam o noddani an noddi ɗum wadde hanki jam en kaldi téléphone haade ma lelaɗe mbiɗami sa finima e daw nane ɗe noddumami ɗe mbiɗa kam ka dawi aɗani fayi école to walla tawni a yettima nde kuppumami min mi noddimo kanko Bass noddinmami mbimami mi noddimo o wi o boni ar mbiɗa kam mbero ummima mbero galle makko woni walla mbimami elle ko joni o fuɗɗo ummo hombo waktu o ari ema saabu an a yi toon guila waktuji jeenayyi kanko hombo waktu o arema o ari am mbimami 1 heure o time 11 heures tembo fawi eyyi bisimilla jokku midi hedde midi en tan bisimilla jokku eyyi joni noon nde ɗo yetti ko tollinomi koɗɗo ɗo noddum téléphone o wimo woɗɗani hombo ñaar e nde ɗo ari o wimi mi calmodira e damal he tabbo e damal he o tawi mboɗo dari tawi mbiɗa yetti ɗo mbeɗa dari o naati nder bureau Mori Ba en ɗon ɗo o yalti après o noddimi wimi argay min jaahi dow min jaahi bureau makko eyyi domin jotti min jooɗima 5 minutes min kalani hokko fewranno e téléphone mum mataw nde ɗo bari o wimi Sow en jinmi ko yen jewtu situation o an nene jiirɗa ɗum an hono jiirɗa affaire o e hombo sentiment joguiɗa hen min keɗani hono jiirum affaire o ko kewi ko aussi mi yiɗano yi ɗum kewde très bien ponmi ɗo rewde mi rewi ɗon rewde administration eyyi administration o leelimi artude noddumiɓe kadi téléphone eyyi nder noddumiɓe téléphone kadi ɓe deglani mbimi koɓe caha réglude ndawmi kadi koye mabɓe ndewmi haade mi yaade classe ha ɓooyi ɓe mbima kadi a waɗama exclure on ɗon cours madame o wi eyyi mbiɗa ara
joni mbimi ɗum kadi nder ndewmi kadi e koto Mori Ba ndewmi kadi kalami o wimi mi fat nder pasmi nder madame o ari nder madame o ari fiicam anda koɓe kadde nder Mori Ba noddimmi o haalanimmi ko o wimi ko madame o kon nini yiɗirni yomi haal wolof walla français mbimi ɗum min kisami haalay salade haalde wolof mais Pulaar kalda noon ɓawde seɗɗa seɗa kalde nder maɓɓe ko wolof ɓe kaldata mbimi ɗum ɗo sa yi ɗum yetti ni ko Mori Ba waɗiri noon e madame o aussi kamma ɗum jiɗɗiri noon tan kono min kam yiɗirani ni par ce que sika ƴeewi ɗo ɓonnumi rewde fof mi rewi ɗon kalanɗa ɗum bas eyyi bas on ɗon kaldat noon eyyi joni noon o wimi min kam sinno ko sagam mi layanama rek en tant que frère en tant que école en gonta en tant que jeune frère en tant dal bawɗon wadde conseillé komin kaldi ko toon noon ene heewi a tongat ɗum tan tongu a tongat tan e ɓuuri ko wadde fayida eyyi o wimi joni pour mbawa wadde courma comme nina hannirta ni wasa wadde caɗele ɓeyduɗa nde hunde dartima no fewi bo eyyi o wimi pour mbawa wadde continue a jangde nde wasa wadde caɗele ko ha nina hannirta ni hen tan an e madame ma kadi mbason en dañdude tension ngaji eyyi joni siko ari a yahat mbaɗa jafnoɗamo mi yafno ƴewmi ɗum mi yafno ɗum o wimi eyyi jafnoɗa ɗum par ce que mi torimomo ɗum jafnoɗa ɗum par ce que yimɓe établissement o torimomo ɗum mbimi ɗum mi yafnotako saabu takide mi yafnotako mi toñani miɗa sikki tan mi toñani sinno mi hunno walla jennumi walla ƴattimi on kam o wi mataw ko wima ko yaltu laabi tati ɗum ɗon ne aussi ene foti taki jafnoɗa ɗum mbimi ɗum kam tan nimimi siko mema ɗum ɗon fof arata hen eyyi joni noon mbinomo pour le moment ni oɗo tolnimi ɗo he mi wawa widema mami yaafno wawa wide mi yaafta mami waɗ mami miije hen vision o ƴettami foof mami haalani o wimi nde joguiɗa cour mbimi ɗum ko talata joguimi cour o wimi eyyi d' accord joni noon mbimi jaltirmi noon jaami eyyi ko ɗon affaire o tolni ko ɗon tolni oɗo saaha ko ɗon tolni eyyi wadde mi wawa yafnade eyyi wadde tongude wadde an joni so tawi en tonguɗen ko situation soit réglude taw par ce que mi yafnaki to yafnoto kay ko toon walla mbiɗo ko boni walla soit réglude eyyi soit réglude eyyi moƴƴi joni enen en kaldani enen tan e koye men kaldaten koye leñol ngol foof situation wona ƴattoje réglat ɗum wona duko wona haare wawi ñawdude nde ɗo uure ko hunde nde ina jogui ko foti waɗede ina wawi waɗede conférence de presse ina wawi waɗede sitting ina wawi waɗede point de presse ina wawi portede ni hay plainte kono noon jogui ko jaɓɓal jaɓɓete ngal nde fodde jomum wawa heɓede ngal ɗon jaɓɓal noon eɗen ɗaɓɓa hen ballal e dendagal les responsable politique somi wi responsable politique woni ɗiɗo député ji kalateɗi gonani assemblée nationale directeur Daoud Samba Diourwane Sow mo gonɗa galle mum o e leñol ngol gila e diaspora hay ardiɓe pelle goto foof ƴeewa no darari e nder ndeɗo hunde saabu minen hanki diɗɗal kisal dayrde pulago demin gimmoto toon min alo min gimmiri toon ko hunde nde so tawi a arti ma ɗum ñawde min joni kadi mi haaldi e bas kono min bas wimi ko situation est presque réglé kono ko ka ɗum taki min toujours jinmi ko heɗade cenɗe ɗiɗi foof wadde an ko kalɗa ko ina ɗeeɓi lutodirde eko haali ko joni noon ma wat o wiiri komo réglima tan ko dowɗo jafnotomi ɗo kamɓe ha joni ko ɗon ɓe jaggi eyyi joni noon enen ma en ƴeew peeje goɗɗe taw kadi ɓamditten peeje kadi koye kisal deeri pulago e andinde yimɓeɓe dossier o boni e junggo kisal deerti pulago kisal deeri pulago jokkodiri hen e hoorejo tawital pulago foti silat ka
kisal deri pulago nen jokkodiri hen honorable député madame Aram Ly honorable député Adama Aladji Samba Dédé honorable député Aliou Dembourou Sow e diaspora o fof wonɓe Amérique wonɓe Europe wonɓe hande ɗo wiyete hande Asie Océanie wonɓe nder Afrique e wonɓe ɗo e to nder Afrique e nder leydi Sénégal même wonɓe Mauritanie wonɓe un peu partout e nder aduna o fof kisal deri pulago nani jaggidiri e muɗumen juuɗe yoɓe mbaɗ feere ɓe ganda dossier o ko dossier baɗɗo sérieux sa di ko jiɗɗen ko siftinde renno ngo nde gendarme heeɓi nde caɗele wonde woto éleweɓe murno yimɓeɓe fof gummima daari ONG ji ɗi daari pelle ɗe daari nde ɗum iwi ɗum natti ɗum gasi oɗo dossier nene an mo ganduɗa ko an woni Aliou Samba Sow holko ñagotoɗa renno ngo e leñol ngol beela hol hunde nde ɓurɗa suɓade hande mbaɗ ɗum wona feere beela mbawa yelɓide ɗo caɗele holko cuuɓiɗa cuuɓimi wayna hoɗum holɗum wayno solution an mo cuuɓiɗa hande hol solution mo jiiɗa ene foti wawde waɗede beere waɗa résoudre probléme o beere caɗele ɗe gasa uure nde ñawde nde sella eyyi aɗa andi min kam ko woni ko laynon ko gila adan o tan ko woni école o ko wolof toon haali ɓayde kamɓe ko wolof ɓe kalata e nder maɓɓe min fulɓe ɓe gaccama min kalda pulaar ɗum nagotoɗa ko adi ko ɗum ñagotomi kadi joni kadi so tawi wiyama dossier o yimɓe ne jawtin ɗum justice walla na noddo point de presse sitting walla conférence presse beela an ɗen ɗon gueɗe ala hen kadi ko ganduɗa ina sugga haqqille maɗa min kam kala ko waɗa aɗa andi min waɗa maîtrise affaire droit en ɗon vaccé kono kala ko ganduɗa ɗum ɗo lawol ene hen haali lawol haali hen min kam meɗe hen yaaji beela kala ko beela ɓe ɓe jiiduɗa guilay jibinɓema kawiɓe ma ɓaadiɓe ma kamɓe fof beele onon gondi hen eyyi ɗon jinnomi arde ɗon jinnomi arde joni woni nenam nena Salamat woni joom suudu Ali Nguy Ndiaye o kamne homo hen jaggi ha no fewi par ce que nde ɗe jaltumi min kaldi kala tan gila hay ha joni hay ayde on ministre de l' intérieur o tottinoɓe numéro o noddina toon eyyi joni hay kamɓe heeɓe hen jaggi ha no fewi hano hannirta ni inchallah miɗa andi kam koore jaam kam heeɓen daari darde somi faami wadde ɗo ɗo limtumi ɓe ganduɗa kamɓe goni député ɗi hay Ali Nguy Ndiaye joom suudu mum maɓɓe eɓini hen jaggi joni beela ɗum ɗo e joom suudu mum ene hen jaggi kanko Ali beela omoni hen jaggi walla anda gandumi hanko noddi toon kanko ministre eyyi kanko hoore mum o noddi toon eyyi te kadi o noddi ha hande kadi eɓeni jaare ya yaafno eyyi min ko ɗum calimi wadde wonko gasani joni noon ko gueɗel gotel min nene ñagotomami a rentoto noddo kewɗo o haade ma e haalde ko jiidani e ko kalannoɗa ko heddi ko mbiɗo andi aɗa waɗi maîtrisé dossier o aɗa waɗi maîtrisé histoire o mbiɗo andi kono noon ko haqqille joguiɗa ko haqqille joguimi goto fo haqqille mum hene jiiɓo neɗɗo hene juuma e konngol te hewɓe noddete mbaɗma sous écoute gona heɗadema ɓe hen nodduma mbaɗa enregistré haala ma ɓe hen nodduma taw wonko jiiɗi ƴettudema ɓe hen nodduma taw ala ko mbiyatma so wona haalandema haaluji ɗeɓɓi nandude e violence maintenant ko mbawɗen wadde hande o saaha woni ruttitade kadi e kisal deyirde pulagu kaltiden e mabɓe ɓamden feere wonde saabu hankkadi jahadede toon wonno ko an Aliou Samba Sow min Dialal Leñol Dona Sampate Diallo Yero Oumar Diallo Ousmane Abou Diallo Samba Soñane Samba Djinda Ba e Birom Ba e docteur Abdou Ba 8 personnes jaano e dow inde kisal deyirde pulagu kono koye dow inde pulagu ngu foof maintenant min ko mbiyatmami woni andu ko kalɗa ganda to kalɗa ganda mo kalduɗa beere hunde nde so tawi ene ñawde mbasen hen dañde caɗele gummiɗe e nder men min noon ko erotomi leñol ngol woni yoɓe gandu haala tan ƴattoje tan duko tan ñawdani hay hunde ñawdata hunde ko ummade darade jomen jawɗele jaltine ngaluji mumen wonɓe e laamu kollira fodde muɗumen ɓe ganduɗa ɓe ko seeremɓe kollira hen darde muɗumen anduɓe kadi kollira darde muɗumen sagataɓe daro kayenne kollira hen darde muɗumen tawa wona haala tan saabu haala ɓennama heediti ko golle kala ko gollal gasnani ɗo haala gasnata ɗum min Abdousalam Diallo leñol ɗum woni ko mbasimi leñol ngol Aliou holko woni erago ma e leñol ngol aɗa yettaɓe aɗa du'unoɓe holkoni konngol ma cakkitugol yettudeɓe tan vraiment mi weltima mabɓe ha no fewi darde kam mi guilay appel aji guilay merci audio ji e foof e darde mabɓe emi yii ha no fewi ko weltanadoɓe tan yettudeɓe kadi
wiide yo Allah nawru leñol ngol yeeso yo Allah nawru Pulaar yeeso a jarama no nguuron cellen Pulaar wuuro sella beela Sénégal yara yeeso a jarama no fewi Aliou Samba Sow siftin ɗon ko almudo dañoɗo caɗele to duɗal effort ngal o heblete ko fayti e ndefu en e holko woni ndefu e ko wayi noon ko toon o hebleteɗo liberté 6 station ɗo no woni kanko woni Aliou Samba Sow jeeyaɗo ɗo barke tilelwere ndiyam moƴƴe gaari jogoɓe kanko kalaten sikki ala hande eɗen ndewni gollal ngal ala hen ko gaccen so Allahu lamɗo jaaɓi kala ɗo jareɗen ma en kumpit fenno go Abdoussalam Ba Diallo leñol on jarama Aliou Samba Sow a jarama a jarama merci beaucoup Aliou Samba Sow hono seeɗa hande na hawri e 5 lewru mars hitan ujunnaje 2020 caggal nde caɗele daña hakkude ma école effort mo mbaɗata heblo eɗen jiiɗi gartana en seeɗa beela guitten